Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde caranda wayna. Te ɗum fof addi ɗum ko oɗo problème, wonaa ni wano. Ko goonga. Ɗum tan ñaagi mami deeɗo yam. Eyi, mboɗo waawi, comme no mbiɗa ni, yaafaade. Kono, mi haala ma geɗel goo, sabu an enen njiidi yumma e baaba. Kala ko mboɗo waɗa e aduna, mi yiɗa kumpiɗa an. Eyi, ɗon ko, gila nden omo nodda quand même. Mais c'est tout juste dans le cadre du travail. Ah, bah, ko noon mbiɗa, c'est dans le cadre du travail. Ouais. J'espère. Et puis, boy, soofani. Ewa, voilà. Wimo holno debbo liwrata e gorko. An, est-ce que aɗa selli? O wi kam, non, mais a faamaani, mais kanko, e kamɓe ɓe nganndi quoi. Te an ni, et puis an ni grand, ko kalta ɗo ko aɗa waha joomi comme ça, aɗa haala di n'importe quoi. Wona an aɗa rewe Umu. Makko mi, omo wela kam, mi annda ko waɗi. Wa min jooni so mi yehi haa mi yiɗi mo noon, je risque de tomber dans mon propre piège. Et pourtant, c'est un homme bien. Aɗa acca ɗam haala jumde waay. Mbiɗa kalne kawruɗa e Basiru? Mbimi. Eɗo mi haala ma geɗe gotel. Soit ko maaya walla mi maaya. C'est parce que min e Basiru min kejjata e dow leydi ndi. Haa haara, walla waasde haarde hedda. Au lieu kippa, peewna haa feewa, so goɗɗo ari, waawa heen ñaamde, kono ƴetta leydi mbiya aɗa ulla heen. Ko ɗum woni hakkunde ma e Mamma. Ɗum noon, banam debbo, e min dey, anndi jawdi kam, eɓe mbiya so neɗɗo ruttiima e joomum, kadi ko ɓe jibini tan jeyi. Kono min, hade am, Allah anndi ko waɗata, Allah anndi gertoɗo e battintooɗo. Kono min, mami, e nguurndam am fof, mami waɗ ko potmi tottude banam debbo o, ko mami tottu ɗum e jawdam ndi. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde caranda wayna.